ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dedala jalluɓe lawola joɗɓe ko an waktu yoni ha to alana kame cangu ene jiya e gardede kabruji men to leydi Sénégal jillu horejo leydi Gabo woni général olongi ngema hanki kikiɗe sanga juulal futuro ko nden hoore jagode leydi Sénégal hono Ahmadou Ba jaɓɓimo toon to Bawol aɗa diwoje ngal polsidara Senghor jillu makko noon ko jillu cehilagala kami golle nder leydi Sénégal ma duumo ha aljuma janggo to leydi Mauritanie bato jagorɗe hanki jagorɗo tambiɗo konngol gouvernement o holliti Mauritanie ene welde leyɗele ɗe kala ha tenti noon leyɗele hoddi men fandare mabɓe ko yidde ɓeydude faggudu hakkude leydi Mauritanie kami leyɗele hoddiɓe mumen ma en kettoye kabruji men musidɗo moon Alhassane Oumar Mbothia bato jagode hanki arte yurnitade wonande office ji ɗi hinde dowrowe ko fate banggue gurdama mumen to leydi Mali diwan meneka koye kaya mbeya ɗum ko caggal yogay werlaji kayde kayliti taw jeeyi sababu ko ɓen joguitiɓe armée ji kolliti so tawi kayɗin otoji ne jolni kaɓirɗe paaɗe armée leydi ndi ɓennata ɗon ɗo Guinée Conakry ɗo teskama ɓattodirala hakkude colonel Mamadi Doumbouya kami Alhassane Dramani wata ɗum ko caggal sete ƴewɓe ɗon ɗo Conakry jetti to Abidjan ñande 15 ndu lewru 8 Jeune Afrique ne teska ɓoyata tan colonel Mamadi Doumbouya ne wawi ma wat jillu mum toon to Abidjan to leydi Burkina Faso ñande 14 nde laamu leydi holliti heeɓi ɗeɓi hebde jangu taw koye convoi gouvernemental teskama noon wonande ene gasa taw ko kudeta mo laataki woni ɗon wi laamu leydi ndi andaka noon so tawi hoorejo leydi ndi ene taweteno e nder on convoi kabruji men mala en ha to Côte d'Ivoire Nigéria Niger ma en jaaha to Tchad Gabo kame joolam jaɓeri ma en battidoro coftal ɓalli gongal e fettude toon to leydi Côte d'Ivoire musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen nelaɗo men tedduɗo mo jaam e kise goni o wi hayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu ɗum jeeyi sababu noon duɗal ceerno wocci Abdullahi Touré ene udditi demude mum ha yaaji wonande sukaɓe jangguinteɓe alqur'anil karim duɗal ceerno wocci Abdullahi Touré tawete koto Dakar legal bitegal Yarah ɗon ɗo tableau ferraille e gardugola ceerno kaw Cheikh Touré suko mo duuɓi 5 ha duuɓi 13 e ballal jomiraɗo suko reena deftarla teddunde taw kadi mo waddi hen sariya Allah o omo mari needi timmude ɓuri sadde hande kala ko suka wurdade kono kadi kala suka naɗoɗo duɗal ceerno wocci Abdullahi Touré ɗon ɗo Yarah tableau ferraille e gardogola ceerno kaw Cheikh Touré on suka ma o waw wurdade ma o waw wondede foti noon ko suka debbo walla gorko kala so tawi ari ha ɗon ma heb kala ko jiɗɗa he mon jinnaɓe jibinde sukaɓe mumen jangguinena sukaɓe deftarla teddunde kono kadi mbadden danɗo ɗo duɗala ceerno wocci Abdullahi Touré hande o ko duɗal jangguino wala qur'anila karim ngana sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi beele jokkodira e duɗal ceerno wocci Abdullahi Touré tawetegal to Yarah tableau ferraille mbatta ko 77 554 86 20 77 554 86 20 ma suka maɗa dañ qur'anil karim ne wonde sariya kame needi ha o wawa wurdede an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah
gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorelte kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorelte safrata ɓe mbi alhamdulillah gorelte ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorelte safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mam Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdullahi Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ari e men addani men tan ko jamma. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiiɗi hebde humpitol laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi gila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo gila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yiitoto hen hoore maɗa. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓalayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdullaahi Diallo on noon sa yiiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie kala to Nouakchott woɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande sappo e jeetati siilo hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal
weltare tv ko musidɗo mona Saydou Abouba wonande catal heblo sukaɓe afrique sengo leydi Côte d'Ivoire ne tintina finoɓe to Abidjan hay nder leydi ndi kala to Abidjan legal 220 logement galle Djiby Soumaré aɓe piiɓi kay joɗade jonde mabɓe taw kadi koye darde ndeɗo henna hittande ɗum waɗata ko ñande nogase goho janvier woni aset padoɗo henno walla mbiyen alet padoɗo henno so jomiraɗo hoyaji ɗon ɗo Abidjan ɗo ɗum noon ko catal heblo sukaɓe afrique joɗoto ɗon sanga 16h40 kala noon jiɗɗo tawtorede ndeɗon jonde jokkodirta koye ɗeɗo henna tonggode 07 09 76 76 69 85 notatma ko Djiby Ndiaye américain walla jokkodira e 07 07 27 32 10 notatma ko Djiby Soumaré oɗon mbiya tan gare e kewala kabruji mene ɗemngal pulaar to leydi ndi Sénégal jillu hoorejo leydi Gabon woni olongi général olongi ngema kame joom suudu mum zitta hanki jippima e avion mumen ton to Bowal diwoje ngal Paul Sédar Senghor jaɓɓimo toon ko hoorejo jagoɗo leydi Sénégal woni Amadou Ba ɗum ko sanga 18h ko nden laana mabɓe jippi jillu ngu noon ko jillu cehilagal kame golle hakkude leydi Sénégal kame leydi Gabon ma o duumo noon e nder leydi ndi Sénégal ɗo hen ha ñalawma janggo aljuma o kono kadi maɓe jewti toɓɓe kewɗe no fewi hollitino jindiral makko e hoorejo leydi Sénégal toon to Arabie Saoudite maw fammin mawɗo leydi ndi holko saabi noon o itti walla o folli lefol laamu on biyeteɗo Ali Bongo on dimba ma o duumo e nder leydi Sénégal leydi teddungal ɗo ha ñalawma janggo ne gasa noon gueɗe kewɗe ma sifodire hakkude mabɓe koye leydi Sénégal keddoɗen to galle lamorgo to hanki o mawɗo leydi ndi Sénégal joɗodima e on moɓe mbiyata archifega taw kadi ko joɗaniɗo Issa Yankoɓe taw kadi koye Dakar woni Monseigneur Benjamin Ndiaye ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi noon ɗum noon ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no fewi kono kadi on arti e yettude jarde mawɗo leydi Sénégal gam darde mum hestitinde galleji diine guila e galleji diine l'islam haydi Issa Yankoɓe kala darde mawleydi addude jaam e kisal kono kadi bila moƴƴo joɗɗo oɗo saaha mawleydi hokki leydi Sénégal holliti ɗum ɗo henna ko duwade kadi ko hollirde mawleydi ndi ko woni dow ko ko hunde yarude yeeso no fewi ko wona ɗum ko mawleydi toon to galle lamorgo to jaɓɓima toon Rose Mutombo taw ko jagoɗo ñawoje mo gendi leydi Congo RDC ɗum ko caggal on nde waɗi jillu mum to Dakar lamorgo leydi Sénégal gam wakkitade leffol fodde des affaires africaine oɗo saha noon wakki ngolɗon leffol ko Aissata Tall Sall jagoɗo mo gendi leydi Sénégal ko fate ñawoje kanko noon mawleydi bisimamum toon to gallamo koɗo ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no fewi tenti ko fate banggue gurdam hakkude leydi Sénégal kame Congo mo RD ko ala ɗum ko toon to galle lamorgo to mawɗo leydi ndi ono président Macky Sall joɗodima hanki o e Philippe Bon noon wonno ancien directeur général ko fate banggue Air Sénégal SA hankino ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no fewi kamɓe kala noon ɓe keeɓi toon teddule mawɗe no fewi to galle lamorgo to mawɗo leydi ndi kadi hanki bismima toon wonande tato ancien combattant en taw ko nayeɓe no fewi ɗum ko hanki o siftinde moon ɓen gartuno e nder leydi Sénégal giwi toon to France wonno ko le 28 avril 2023 hanki noon ɓe keeɓi toon jeenale mawɗe no fewi taw koye teddungal mawɗo leydi ndi a Sénégal gartuten koye jillu faggudu hono hoore jagoɗo leydi Sénégal Amadou Ba jilliɗo toon to Casamance o udditi toon galle mawɗo no fewi moɓe mbiyata mémorial taw kadi ko Joola mémorial bateau Joola mo ganduɗa waɗino accident 2002 ɗum noon ha ganduɗa pittali kewɗi keddi hen on bâtiment joɗɗoma haɗo kombadi bateau Joola mo ganduɗa koppreje baɗaɗe hen ma yeehoyi ha wona 3 milliards koppreje franc CFA ko waɗa ɗum ko noon ɓen wasɓe hen koreji mumen kolliti sunare men ustima caggal kayde keeɓi oɗo hen e mausolée mawɗo no fewi walla musée jafoɗon mawɗo no fewi mo ganduɗa ko musée mbawɗo nawde gueɗe ganni kewɗe no fewi kadi ko nokku hanti kala garɗo toon
ma watta wittude nokku yillono ko to kadi ko nokku jaaduɗo e jamanu no feewi kanko on hoore jagode leydi Sénégal o yillo yima toon to Bawol Diwoje ngal Ziguinchor to noon yilade golle payodinde gonɗe waɗede toon omo yaadi kadi e gardiɗo directeur général wonande Bawol Diwoje ngal AIBD Abdullaahi Saar kono kadi o holliti golle ɗe ne jaari yeeso no feewi o himmiri noon wonande ɓen gollotoɓe nde gaynata ngal Bawol Diwoje ɗo e 15 lewru février beele ngal Bawol Diwoje ne holle ɓiɓɓe gendiri kala o holliti noon kanko Amadou Ba darde mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall fandare mum ko hesɗitinde booɓe leydi Sénégal kala booɓe laaɗe diwoje ɗe leydi Sénégal kala haɗe gonta international beele newnude yangara kono kadi kanko Amadou Ba o yillo yima toon to ustoye taw kadi koye jillu dabɓu no feewi keddotoɗen koye leydi Sénégal hanki o batu jagorɗe laataki kala alarba batu jagoɗen hewno joɗade to galle laamol goto artude toɓɓe kame toɗɗale kala gam tijjede noon ñalawma janggo hoore Sénégal on président Macky Sall ma tawe toon to Saint-Louis nder gueji dande maayo ma uddit toon banque BCEAO kono kadi juma mawɗo mo Saint-Louis ma uddit ɗo ko noon o juulata juma ma en gartoy oɗon kabbaru jeheten ko toon to Touba ko fati banggue jonde hakkude procureur mo Mbacké kamne wonde ardiɓe catala radio ɓe gatte toɓɓe jaaƴi no fewi ko fati banggue ndimagu neɗɗo kame fodde mum gam teskede tiiɗi yontere yahore ha ɓenna taw kadi ganduɗa ɗon ɗo Touba ala kala ɗo neɗɗo waɗa viol suka debbo mo duuɓi 16 ha ɓuuri ɗum famɗude seeɗa ɓe jeesi noon jinnaɓe ɓen sukaɓe nde ɓurata kay wawde tigui wattude haqqillaji men e gueɗe jahoje toppito suka men kono kadi ɓe kolitiɗe e gueɗe kala maɓe ndewnu ɗumen lawol radio kame Amnesty International ɓe erima nde accite ko woni yawde Cheikh Oumar Diagne kame Abdou Karim Gueye ɓe taweteɓe kaso e kala saaha taw kadi ganduɗa ko dumbateɓe toon taw kadi ganduɗa e kala saaha so jalti goni koye contrôle judiciaire kono kadi natata koye gueɗe goɗɗe ha mbawa kadi ruttade toon ñande talata nde ñande hen teera wonande kaɗo hen laana i wakkata jamñaƴe Dakar jamñaƴe dañino ferade neɗɗo to banggue kera mbay faala ha ganduɗa laana ka jooɗima dumunno juɗɗo seeɗa taw ka dogani mbeɗa gonno e nder muma caggal noon andama on peraɗo o noon ko yalti aduna kono hollitama ko dafaɗo haqqille ngol watti laabi tati ko fero neɗɗo e wiide tambiɗo oɗon fannu woni Abdou Nene Sall on holliti ɗum ɗon tokkolda nonne kadi tokkolda service régional tambiɓe ko fati banggue élevage to banggue volaille ɓe duppi toon kene tolno e 168 kilo taw ko kiis guertoɗe jeeyi sababu noon ko cellal ala hen koko haɗa ko fati banggue fraude nannude leydi ndi walla kadi wadde ɗen gueɗe taw anda kani ɗen guertoɗe koɗe goni gasa taw ko mayiɗe tan kirsa walla mayiɗe kirsaka tan ɓoore fewne adde ñaame taw andaka taw ko rafiji naati hen walla gueɗe goɗɗe kala diwan Podor wokko biyeteɗo Kahela kame wuuro Mbayya kame Jara Jeeri ɗeɗo hen guure kala moɓodiri gam hollirde mette mabɓe ñande altina nde ɓe kolliti noon ken tolno joni duuɓi 40 ɓe guuri tan ko hunde wotere ɓe ngala kuura ɓe ngala ndiyama aɓe jiiya kadi ɓoggi kuurane mbirtoɓe ñande kala guure kewɗene keeɓa kono kamɓe kam ala kala koɓe keeɓi hen Kahel noon ken wona kilométre ɗiɗi juuma kadi wonande chef de village mabɓe kam woni kadi porte parole woni Abdullahi ceerno Mamadou holliti noon ɓoggi kuura kay ndewini koye sara wuuro mabɓe kono ala hen kala koɓe dañi haydara hen kono holliti hoore leydi Sénégal on président Macky Sall ko gonga bila mum ko bila moƴƴo no fewi kada ɓe jetti maire mabɓe woni e darde mum kono ɗo saaha fandare mabɓe ko yiddeɓe hebde ndiyam kame kuura kamɓere ɓe mbawa andude koye leydi eɓe jeeya saabu rewɓe mabɓe pinata ko law woni hen ni ko ha jamma gonata koye boyli ene ɗaɓɓa diƴƴe holliti noon soɓe dañi kay ko ɓuuri ɗum ala kala ko ɓuuri ɗum ɗon so wona jaam to Parcelles Assainies ko yotɓe jamma jeegomo woni naggaɓe ɓen yotɓe jeegomo jamma noon hen goto ko o fayi ha Gueye Beye Sall Ndiaye wonande Niass ɓeɗo hen goni naggaɓe taw ko sukaɓe rewɓe yeeyoɓe koye mumen ko halda yamirore taw ɓe ngala carte sanitaire ɓe nanguiɓe noon ko police mo unité 22
e nder bar ɗo ɓe jeeyata koye maɓɓe kamɓe kala mbaɗama defere ngam ɓenninede siftinde moon wonande yoɗɓe jamma e nder leydi Sénégal kala joguiɗo carte mum firti ko rokkama yamirore kamɓe noon ɓe ngala carte sanitaire 100 000 logement woni temedere ujunere hoɗorde ɗum noon yaltinugol miijo ko mo leydi Sénégal ɗiɗo dumunnaji ɗiɗo duuɓi kala e gardegol Abdullaahi Saar caggal jillu makko to Mauritanie tawama toon to leydi Gambie beele diaspora en finoɓe caggal leydi Sénégal mbawa hebde koɗale mumen e nder leydi Sénégal hanki noon jaɓɓugal payodingal baɗagal toon to Gambie kono kadi ɓen gambinaɓe Sénégal naɓe finoɓe toon to Gambie kolliti hen weltare mumen mawde no fewi ɓe kolli kadi ɗen gueɗe ko gueɗe jarateɗe kono kadi ɓe kolliti weltare mabɓe ko fati oɗon fanne gasa noon lawol gongol ya taw wona leydi Mali jogori fayede sen wi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki to leydi Mauritanie laamu ngu arti e yurnitade ko fati banggue office ɗi hinde dawrore ngam moƴƴitinde gurdam men to banggue kot waylude wone gueɗe goɗɗe ma en ketto hen musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj mi salminima mi juurimama. en calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV e ñalawma hande o kabaru min ɓuttini ɗo e nder leydi hono Mauritanie garteten koye e batu jagorɗe leydi Mauritanie mbannogo ñande 17 lewru siilo ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi wonno ko ñalawma hanki o e gardugol mawɗo leydi ndi hono Mouhamed Cheikh El Ghazouani ɓe mbawi noon wadde kay e yurnade woni ɗin projet ji hani e woni wadde kono ɗin kadi taw kadi ko décret ji e bawɗe kadi addude waylo taw kesso tongolde nogas e capan temedere e capanɗe tati won noon ko 14 taw ko lewru juillet ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi wawi waylude kay taw ko statut ɓen taw ko officier ji towɗi e honinkoɓe leydi hono Mauritanie oɗo projet noon taw kadi fandare mum ko wawde kay wadde kadi taw kadi ko rende wona e ɗen gueɗe ha wawa ni ɓen officier ji taw kadi ko mawɗi no fewi mbawa kadi yarude yesso taw kadi koye ko wiyete conformant taw koye standard mabɓe régionaux ji hani e internationaux ji ɗiyen golle noon ma mbaw kadi kono addude won e ɗen ko wawde kadi momtude ko wiyete taw kadi ko subordination ko fate kono wawde kadi rokkude wone ɗin taw ko officier ji kadi taw ko garduji wone ɗin taw ko mawɗi ko fawde général en hani taw kadi ko wawde kadi ko ɓe tugnorto e tableau taw ko avancement ko e wawde wiide wonde kadi ɗiɗo kadi ko promotion kadi ko fati e ɗin garduji towɗi no fewi ko nande kono général uji en e ɗinɗo foof ko wayi noon hankkadi ko heeɗiyon ko ɗum reɓata koye e batu jagorɗe taw kadi ko leydi hono Mauritanie ɓe mbawi noon ɗiɗo taw kadi nguɗo bato toɗɗade ko heewi noon e nomde e wona e ɓeɗon enen tesko noon wonde kono oɗo Tal Ousmane kañum de wonno ko 19 to galle lamorgol leydi hono Mauritanie e oɗo saaha waɗama taw kadi ko directeur général del taw kadi ko Sonalek ko kanko lomti oɗo Cheikh Bedda kadi ko kañum de faati toon to 19 to galle lamorgo to Cheikh Bedda noon o noma noon ko gila e ñande alarba 17 lewru siilo ujunaje ɗe nogas tati wonko taw kadi ko 19 to galle lamorgo to wawi noon wadde noon ko décret taw ko kadi to galle lamorgo to Cheikh Ould Bedde noon kañum ha ɗon ɗo batu jagoɗo waɗata ɗo ko kanko woni directeur général taw kadi ko Sonalek mo leydi kono Mauritanie kanko noon o ari e nde ɗo kadi hoore taw ko wonde directeur général Sonalek ko guila lewru taw kadi ko bawte ujunaje ɗiɗi e nogas guila noon e lewru octobre ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɓe ƴetti hono pellital kanko e gouvernement o wawde kay wadde won ɗiɗo projet taw ko décret yowiti koye wadde waylo e oɗo société mo leydi hono Mauritanie ha wawa kadi narɗude no fewi jogo mbadi kono kesiri ɗum waɗi noon ɓe mbawi wadde kadi ma won kadi taw kadi société ji nayyi ɓe mbawi kadi wadde ɗum gam yettinde pandale mabɓe ko kala kay joom foyre wawa hebde kuɓɓam ɗo e ujunaje ɗiɗi e capanɗe tati ko ɗum noon waɗi noon oɗo kañumne Tal Ousmane kañum e oɗo saaha ko kanko woni directeur onon général taw kadi ko Sonalek ene mbiya noon kamɓe noon yoɓe jogoro jaam
jillu leydi ɗo e leydi hono Mauritanie hono gaddude ko leydi hono Sénégal kañum noon e gaddude ko leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum kay e Macky Sall jillu mum balɗe ɗiɗo e nder leydi ndi ɓe mbawi haalde noon gueɗe kewɗe ko fati noon e musdal e jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɓe mbawi noon wiide wonde noon ko oɗo nguɗo jillu watti kay taw kadi ko ɗiɗaɓo ɗo e nder leydi hono Mauritanie caggal kay e duuɓi nayyi ɗum noon ene wayno kamɓe ɗeɗo ɗiɗo ɓe mbawi kadi artude e wonde kay e wawde e tintude tinude e ƴellide taw kadi ko fati hakkude leydi hono Sénégal e leydi hono Mauritanie e wawde kadi wiide wonde jotodiral moƴƴal e hakkude leyɗele ɗiɗɗe ma waw addandeɓe kadi wawde kadi tinude ɗum ha tiiɗa e wawde addude deƴƴal e dongre tahel nde hani wurtade e ɗen kadi taw kadi ko awa fodde 100 taw ko licence mo leydi hono Mauritanie wawi rokkude ɓen Sénégal naaɓe e wawde kay ittugol taw kadi ko gasa gaz gonɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e wawde kadi wiide wonde kadi ko pont maheteɗo hakkude to leydi hono Sénégal leydi hono Mauritanie toon to Rosso e ɗin projet ji e goɗɗi kadi hankadi e gasgol mumen woɗɗata no fewi ɓe mbawi kono artude hen tigui rigui gam kay wawde kono ƴellidde kono leyɗele kono ɗiɗɗe Mohamed Salem Wulla Merjouko ko jagogal ko leydi Mauritanie ko jowiti e gueɗe caggal hono leydi o wawi yaade to jillo ñande mabare 16 lewru siilo ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi toon to leydi hono Algérie gam yettonoyde toon hono taw kadi ko nulal gardiɗo hono leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani Saar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo dey ko ɓurno tengtude e leydi ndi Mauritanie ko tonguɗen e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Mbocci gorko mo Samlow gam wertare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocca gam weltare Ayawo TV gorko mo Sara Ndogo golle ma jooɗi peewi sengiwi to lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott paɗena koto lamorgo leydi Mali woni Bamako ko fate ndema wiro ɓen mbiya bukki oɗo saaha leydi Mali wasino dawal mum gadigal walla ni wasino wonde yeesoje ko fate banggue ndema wiro kono ɗo saaha caggal jonde jooɗide wattude capantate jeetiɓire jonde taw kandi en jonde ko fate banggue rencontre de comité pilotage ko fate banggue ndema leyɗele jeetati tawtora ɗen leyɗele jeetati tawtoraɗe ne hen Benin Burkina Faso Cameroun Sénégal Côte d'Ivoire Tchad Togo Mali ɓe hen goni tawtoraɗe ko fate banggue ndema wiro walla mbiyen bukkini oɗo saaha leydi Mali woni yeeso ƴettiti dawal gadingal ɗum ko caggal nde ɓe mbasi ngal ɗon dawal kene foti wonde 1.7 ujunere tonnes bukki taw ko guerin mum woni tan taw ko gabbe mum woni oɗo saaha ko leydi Mali daɗiri leyɗele goɗɗe rewi hen ko leydi Benin rewi hen ko Burkina Faso ndin woni tataɓiri hande o ko leydi Mali woni go ko fate banggue ndema wiro ko fate ñawoje Mouhamed Youssouf Bathily ɓuuɗandirede ras bacca ɗum ko caggal ñande 16 heccenke o nde o darino e yeeso suudu tuumo ndo ñawore ndo Bamako ɗum ko caggal nde ɗaɓɓira noddide ñawore makko beele o ɗaccite hayso tawi koye dow sarɗi ɗum ko caggal nde ɗum suudu sali cour d'appel noon holliti ma noddide ñawore makko ñande 29 lewru janvier siftinde moon ko nanggano ko gila howane taw jeyno oɗon sababu ko haaldemo woni gueɗe ɗe ganduɗa jofademo laamu ngu kam jeeyi sababu yoɓade fittandu gonnoɗo hoore jagorɗo leydi Mali taw koye laamu Ibrahima Boubacara Keita Adama Ben Diarra kañumne ko ɓurnoɗo ɓattade laamu transition no feewi taweteɗo hande cuuɗiniɓi ɗi kaso ɗum jeeyi sababu noon ko caggal kay nde o yaltini konnguɗi wo joofi peɗeli laamu leydi Mali taw haala ka noon welani noppi transition en ɗum jeeyi sababu noon o nanga e wedda e kaso ɗum wanno ko ñande 14 septembre 2023 ñawore makko noon ma noddite ñande 19 février ɗum ko ñalawma hecciyanke o wonande cour d'appel holliti ma noddita ñawore makko jehetena ko hakkude lawol Meneka kame gawo hewɓe kay joguitiɓe armeje ɓe hinde gacciya jertini yogay camion ngaji carsoji matériel taw ko koninkoɓe armée leydi Mali fama taw koye ɓen fayi kay yo ɓen paam kam yo kaylito mbasi yettata so yettimamaɓe ɓe gandu kam ko goɗɗum joltata hen camion ngaji kewɗi noon mbaɗi demi tour fatude toon to Meneka hewɓe noon yettiɓe
to meneka kolliti cetal iswaba ɓenne kadi biftanimamaɓe ken wona million ngaji sappo kono kadi finoɓe e nokku biteɗo fafa ken wona 50 kilométre hakkude e an sogo kolliti oɗo saha kay so tawi ɓe paabaka lawol ngol wonata ko lawol caɗele musɗen feewi to leydi guine Conakry tinama ɓattodiral hakkude Alhassane Dramani Ouattara kame colonel Mamadi Doumbouya ɗum ko caggal sete timmuɗo nde iwi ɗon ɗo Conakry fayi to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ɗum noon wi zone Afrique ngam heɓanede ɗannungal colonel Mamadi Doumbouya fatanto leydi Côte d'Ivoire ngam ɓattodiral siftinde moon leydi Côte d'Ivoire kam leyɗele hoddi mum ko wayno Burkina Faso ko wayno Mali ko goɗɗodiral ko ɓeydi woɗɗodir ɗum ko caggal kuddetaji bannoɗi toon kono noɗo saaha teskama ɓoyata ene gasa ko colonel Mamadi Doumbouya ma won jillu makko a faɗi toon to Abidjan to Burkina Faso ñande 14 janvier ñande hen noon hollitama won jangu fewjano e nder convoi gouvernemental goto andaka noon so tawi capitaine Ibrahima Traoré ne wonno e nder oɗon convoi walla ala ko ay wonde kala holliti renseignement leydi ndi ko kuddata rate manque woni ɗon mo laataki maɓe guddide noon losko yañgo no feewi ngam yurnitade ɗen gueɗe Uganda lundiyanke biteɗo Bobi Wayata holliti e nder windande mum gila tan gila tan 16 heccanke o ko baɗaɗo e nder résidence surveillant yaltata gilde noon wa andini windande nde kala wa andani holko waɗi ko jeeyi sababu Dumba e nder galle makko kala ɗo tuuniɗa tawata ko sarde combaji ene dari to leydi Côte d'Ivoire supporteur algérienne activiste biteɗo Sophia Ben Leman mo ganduɗa ko debbo gonɗo e nder réseaux sociaux no feewi taw kadi kala sani waɗa vidéo ngaji kam nanga par police toon to Bouaké heccanke o waɗa refule o nawta toon to Algérie jeeyi sababu noon nawtedemo ko macce hakkude Algérie ɗe petanno jeeyi sababu noon nawtedemo ko waddemo vidéo omo ñiŋe hen no feewi ɓaleɓe kadi mo ñiŋe hen leydi Côte d'Ivoire no feewi hollitini Algérie hanino taw wona e leyɗele Afrique jeeya ko konnguɗi racisme yagal bongal no feewi ɗum jeeyi sababu noon yaltinali ndi nawta leydi muɗuma hakkude Côte d'Ivoire e Sina ene ɓeyda jokkodiral 48 heures jillo jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sina waɗi jillu mum to Abidjan hanki o on wangi jaɓɓima momo nando makko woni jagorɗo affaire étrangére mo leydi Côte d'Ivoire hanki noon o joɗodima e Alhassane Dramani Ouattara jeeyi sababu jonde makko sifodiral ko fati banggue autocar walla mbiyen autobus taw ko électrique taw kadi ganduɗa ko ɗum woni ko Ouattara yiiɗi wadde e booli Abidjan taw kadi dogno ɗum ko coura ɗin bisuji goni hande o bawɗi lomtade yoga e wehlaji ɓoyata ɗen golle ma puɗɗoyo to Abidjan mango taw jogotoɗen golle ko leydi Sine to Nigéria ko fettande waɗi to ko bileɗo Ibadan tawete ko nder état mo oye yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali men 90 neɗɗo woni gañiɓe hen gouverneur Seyi Makindi holliti jeeyi sababu ngol pettugol ko simi goto walla min goto kaɗaɗo kam mofta e galle taw koye suuɗayro he gortinani ko ɗum woni ko fetti toon jeeyi sababu noon ha yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali mummen kaldigal hakkude Russie kame Niger ɗum ko hanki o jagorɗo kono mo leydi Niger woni Salif Modi taweteɗo toon to Moscou lamorgo leydi Russie jonde hakkude makko e jagorɗo walla mbiyen ni cukko jagorɗo kono mo leydi Russie ɗum noon ko hebanade nden kay kisal e haɓade ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe e nder leydi Niger to leydi Tchad lundiyankoɓe erima Mahamad Idrissa Déby Itno nde wasata kay wiide ne ƴama lefol laamu walla ni ne jee e sumgoji tijjaɗe nder ndeɗo hitande kanko noon o ɓafti tan ko ɓaftanno yo mo yaha o yaada reedu hewndu hade heege tawdemo hen e wiide lundiɓe kanko on Mahamad Idrissa Déby Itno lomtiɗo bammuma ɗum ko caggal Idrissa Déby Itno wara wonno ko 20 avril 2021 gorko mo duuɓi 50 hollirino wona nde ɗo saaha mo gonɗen ko candidat taw suɓima ko parti makko caggal nde bammakko yaltuno aduna toɗɗinoma ko 15 généraux ko ɓen jembunomo yo jooɗo pour transition
o saha noon transition woni koye gasde to Gabo cour d'appel Paris arti ko fati bangue bien mal akki jawdi wujjandi nawa toon to leydi France ɗum noon ko ɓi Oumar Bongo o ndimba biteɗo Pascaline Fari Bongo hanki noon dossier ji makko jurnitama tawa kay kanko wonno directrice de cabinet Oumar Bongo o ndimba ganduɗa laaminoɗo leydi guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi woni 1967 ha yetti a 2009 woni hitande ujunere jeenayyi kanko on noon debbajo mo ganduɗa taw kadi ko mobilier ji ɓooli wonanimo toon to leydi France jar mum ma wonoyi capanɗe jeetate joyi million koppareji euro ɗum kala noon laamu leydi wonande tribunal ngal leydi France holliti ɗum woni ko wujja waɗa toon oɗo saaha noon hol peeje ɗe ɓe ƴetti ma en gartoy so en keɓoyi hen ko laaɓi tokkomora caggal nde catal seni holliti wonande ko Azali Asumani woni gañiɗo ɗiɗo hen sungoji bannoɗi ñande 14 nduɗo hen lewru fitina mawɗo noon woni ko waɗi toon to Grande Comore kame wuuro wiyetego Rehila kame wuuro Rehila kamene wondi kadi e Anjouane ɗeɗo hen guure mawɗe kala mbaɗama couvre feu kuulal hirtole ɗo tugganma 18 heures ha fayenma 6 tugganma 22 heures ha 6 heures subaka ngam ñippude jeygue yahore toon caggal nde hewɓe kolliti sumgoji ɗi ne mbaɗi guyka teni kadi ala hen kala ko rewi lawola joolam jaɓeri Gaza camion ngaji médicament kewɗi kay naati jettima ɗin noon payi koye ɓen otage uji naggaɓe ko wona ɗum ko noon guura camion ngaji mum jettima faade Gaza winaɓe ngam ko nden sifande woni nandiral beele kadi ɓen mbawa tigui ittude kooƴe mumen caggal nde kooƴe tampiniɓe yantude kure e kala banggueji kamɓe barmuɓe e maɓe kala ɗon ɗo jagorɗo cellal ɓalli mo Hamas holliti tugganma tan guila 7 octobre ha yetti ñalawma hanki o keno balɗe temedere balɗe tati ɗeɗo piyanɗe gulɗe jawa kene tolno e nogas e nayyi e capanɗe nogas e nayyi ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeetati neɗɗo woni ko wara e nder ɗeɗo henna piyanɗe bonɗe kenono capanɗe jeegom e goho ujunere pawɗo temedde joyi e nayyi neɗɗo woni ko gaañi hen so tawi no woni tan ko ñalawma hanki o tan kene fotto wonde temedere capanɗe jeegom e tati neɗɗo woni ko wara hen kene fonde temedde tati capanɗe joyi woni ko gaaña hen taw kadi ko Israël naɓe ko jorata kure e bomboje e nder Gaza ko taari ɗum kala France jagorɗo affaire étrangère leydi mum holliti kañum de wallitta ngam Afrique du Sud hollide nawi Israël yeeso lawol cour pénal international ngam hollirde ɓen ko waɗɓe kay génocide bonɗo faade Gaza France holliti kañum nanguirta ɗum ko génocide to Yemen rebel mo ursi hakkunde mum e Amérique koko nangodiri ene wuuli jaw ɗon ɗo Amérique holliti bombi yogay ñiɓirɗe ko ɗon kadi rebel holliti kañumne derguiti navire goto ɗo ganduɗa to maayo Woɗewo hande o ma wi elle ko toon ɓuuri wulde jaw Royaume-Uni hanki sarɗiyankoɓe mum gooti kuulal ko fate banggue hoore jagode gendi leydi ndi ko yinno ko beele ɓen hoɓɓe wonɓe leydi ndi taw koye mbandi rewani lawola nde nawtete toon to Rwanda nden sifande sifanode kene wona joni e duuɓi ɗiɗi ɓen sarɗiyankoɓe suuɗɓe juuɗe men ɓe goni temed tato e nogas wiɓe eyyi temedere capanɗe jeeɗiɗo e goho mbi ala kono ɗo saaha noon ɓen wurɓe nder leydi Angleterre ɓe ngala kayitaji e mbadi ndi rewani lawola jogori hirtoyade walla ni haccitoyade ko toon to Rwanda toon kay jogori jaɓɓade caggal sifande mawde haalisaji banjaɗi e boñ mo Rwanda Pakistan hakkude e Iran o saaha kay ko pelɓodiral manggal woni toon ɗum ko caggal ñande altine nde Iran kay waɗi bomboje mum faade leydi Irak toon to Syria woni hen ni janoyi ha toon to Pakistan noon holliti wonande Iran yaɓɓi kuulal nde tacci kay keeri leydi mum ha yoɓi toon fittande suka gorko ni woni noon kamɓene hanki ɓe beddima misilaji e bomboje mabɓe faade leydi Iran ha ganduɗa kene wona rewɓe tato mbasen pittal men wonde sukaɓe nayo kuɓeje kewɗe derguiti toon hoore jagode leydi Chine holliti oɗo sahani heeɓi dogde koyɗe jaam hakkude mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garani en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen